ɗemɗe ngendiji nannugol mumen e internet ha arti noon e wangorde woni ko wiyete navigateur wiyetede Firefox ganduɗa jeeyi ɗum ko fedde wiyetede Mozilla ene wayno ko ndun gollordu addi min puɗɗinoma gollade hen ko ɓooyi kono noon ko oɗo saaha ko hande woni fartange ummade hanki faade hande woni fartange heblude yimɓe ko faati e holno topirɗe woni ko logiciel battirte e ɗemɗe gendiji men ha arti noon e Pulaar oɗo ene wayno gollordu ndu gartam kewɗam dañama hen sibu yimɓe mbawi heblede hen to banggue informatique to holno kelme gonɗe e ɗemɗe goɗɗe ko wayno angale walla farayse tawi ko toɗɗi ko internet toɗɗi ko logiciel aji holno ɗen kelme mbawirta wattirede e nder Pulaar ene wayno ɗum noon ko gartam mawɗum sibu hande ene yimɓe ne gandi wonde kala ɗemgal ngal natani internet ene wayno janggo muɗum wonata janggo mo ganduɗa ko latude no fewi sibu ene wawi majja yimɓe hande ne jenana walla ne puɗɗi yennede kam wonde internet jeeya koye gueɗe hande ɓurɗe lollude to banggue karallagal kumpital ɗum noon kala ɗemgal ngal natani hen ene wayno ko daɗagal walla ko jogotal daɗɗede ko neɓani ɗum noon wawde nandude hen Pulaar ene wayno ko hisnude ɗemgal ngal e majjude ko ƴellide ɗum kadi ko wallidde yimɓe ɓe ganduɗa wawɓe yaade internet foof wawde heeɓidade gande gonde e nder internet sibu hande aduna o gueɗe newi walla en newti nde tawno yoga e gande mbaɗama e nder internet ɗum noon so neɗɗo janggui no walla ɗemɗe mbaɗama ɗemgal Pulaar ngal waɗama e internet ene wayno kala ceŋiɗo internet ma waw yaade humpitade faggo gande humpito ko keewe aduna tawa ene jooɗi ɗo gotel tawa ñidirani ɗo wonno yo won e ordinateur mum walla ko wiyete tabon ko walla ko wiyete smartphone uji ko woni téléphone uji ɗi ɗum ɗon noon eɗen gandi ko gartam mawɗam